En njetti Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, tawa waɗiri ko no welira. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon e Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Njotto kala dewɗo moƴƴere haa ñalngu padaangu ngu wona kaytoowo. Banndiraaɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, on koofnaama koofli pulfuli, koofli giɗgol, koofli jokkere enɗam. Geno moƴƴo o newnani en hannde ñallal hoore biir 31 lewru yarkoma hitaande 2020. Artude e yewtere men gosoraaɗo serata e laawde. Nde waɗanta en laamtooro Sal Abdul Toksel mo Ndulumaaji Demɓe, Alhaji Aali Ba mo Ɗalhaya e Jeejeengo Takko Wuro, e miin giɗo mon Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Konngol ngol nde ɗo foɗo hannde Añam Pante e nder ngenndi Waalo Fenndo, tawi tiitoonde yewtere men ko cinngondiral giƴiraaɓe. Cinngondiral giƴiraaɓe. Ana joganii en kaɓirɗe ɗe Aysat Jallo, debbo ngenndi fuɗɗi bela haalirde Añam, lukseeɓe gorgol e balle waalalde. Ngooga senngo ko giɗo men Aminata Siré Basumel Bandu Boolo mo Seeno Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Musidɓe tedduɓe, eɗen kesɗitina tintino men e duwaawu men. Uddital juma Añam Godo, ñande 6 lewru jolal, hitaande 2020. En mbi yo Geno hokku en hawrude heen. Sikki alaa, giɗo men Ceerno Ahmad Tidiane, Ceerno Jibba Khalifa Bambilor, mawoya nootoyaade ɗen ɗon golle, nde wannoon so tawi moƴƴere noddaama, moƴƴuɓe nooto. Ñande 7 mbiɗen lewru jolal, ko hiirde mawluudu jibineede Nulaaɗo mo jam e kisi ngoni to Añam Tulel Calle. Tawi ngannduɗaa ko e teddungal Ceerno Saydu Samba Aan, yo Geno yurmo mo, yaafoo mo. Hannde e ɗum waɗa e dow gardagol Ceerno Hammadi Cuun mo Añam Tulel Calle. Teddinira kaan ɗon jamma ko Ceerno Ahmad Tidiane, Ceerno Jibba Khalifa Bambilor. Sikki alaa, mawo ar toon to Añameeje, daayiraaji Alfawzu wan Najat, gonɗi e nder Añam e takko mum. Eɗen mbiya sikki alaa, koye ɓe keɓi koɗo. Hay so woni noon ko ga ngonɗen, woɗɗude wolde haɗata ɗum naneede. Musidɓe tedduɓe, so tawi en ngarti e mbundi mbundi yewtere men, mbiɗen tiitoonde men ko cinngondiral giƴiraaɓe. Holko woni cinngondiral? E sinngaade walla sinndaade, so tawi rewaama, ene waawi yahde haa ɗeɓa wontoyde gootum. So tawi ko sinngaade, ko ɓuri heewde wonde ko a ƴettat junngo maa ngo portaango, goɗɗo forta junngo muɗum ngo, juuɗe mon ɗe ɗe cawndondira. Aan junngo maa ngo jaggoya to e seemde junngo goɗɗo o. On ne junngo mum ngo jagga ga e seemde junngo maa ngo, juuɗe ɗe ɗe cowondira. Ɗum ne wiyee sinngaade. Ene ɓura ɗoon kadi ƴetta junngo maa ngo, pawa e dow walabo goɗɗo o. Junngo maa ngo ɓurta. Sammeere junngo maa ngo hetta ngeeto bannge e daande makko. Kanko ne o waɗa hono noon, ngaal cinngondiral ɓuri wonde ɓadondiral ngal ngal. Ngala to ko so tawi ko waɗannooɓe ko wayno fijirde, won wiyooɓe yello, billo yella, yello biro yella, won wiyooɓe Yo wel biido wela, yo wel biido wela, e fodde no ngaddinaaji ngardata. E enen, minen kam ɗo nganndumi ɗo, wiyetee ko yello. E takkondiral juuɗe, tamondiral, e cinngondiral, sinngaade woni tan huunde nde sinndo e huunde wonde nde ɗe njokkondira. Jooni noon, cinngondiral giƴiraaɓe. So tawii ɓe njaada e laawol, ɓe mbaɗa noon, ene tinndina weltaare hakkunde maɓɓe, ene tinndina giɗgol hakkunde maɓɓe, ene tinndina ngoowka hakkunde maɓɓe. So wiyaama giƴiraaɓe, giƴiraaɓe firi fotɓe duuɓi, jibidinaaɓe e saanga ngoota. Foti ko ñalawma ngoota, foti ko jamma ngoota, foti ko yontere, foti ko lewru. Heen sahaa wona lebbi, ene yaha haa wona hitaande. Kono kam heewaani ɓurde duuɓi 2. Kala nde timmi duuɓi 2 fodde to oɗo jibinaaɗo waawi wuurde, muyna haa ente goɗɗo dañee ɗoon, hay so ɓe ngondi e fedde ɓe ngonaa giƴiraaɓe. Wadde noon, tawi ko yiƴƴuɓe fotɓe duuɓi, so a yiɗi teeŋtinde jiƴƴugol ngol, kamɓe jibidinaa ñalawma gooto, walla ko nanndi heen, mbiyaa kaari e kaari njiƴƴi tenngu renngu. Tenngu renngu. Woni ɓurtaani, ŋakkaani. Jooni noon, ɓeen ɗoon giƴiraaɓe, so tawii ko gooto o wiyetee ko giƴiraaɗo, so ɓe heewɓe mbiyee giƴiraaɓe, ko lommbii hakkunde maɓɓe ko wiyetee ko giƴiraagal walla giƴiraagu. E ko waawi wonde fof, so ɓe ndentiino, ɓe ngoni dental, ɓe noddiree fedde. Wiyooɓe ɓe fedde, won wiyooɓe waalde, won wiyooɓe yirde. Ɓeya hankadi ngadda heen geɗe keewɗe, ene heewi inɗe, fodde no nokku fof haaldata. Ɓeen ɗoon ɓe ngannduɗaa giƴiraaɓe walla ni yiƴiraaɓe, no won heen kaaldata, ene hasii kamɓe njiidata geɗe keewɗe, kamɓe nandata geɗe keewɗe, kamɓe njaadata e nokkuuji keewɗi, kamɓe ndenndata teskuyaaji. Ko ɗum waɗi ko ɓe anndondirooɓe no feewi, suusondirooɓe. Ko heen cehilaagal keewngal fuɗɗoto, haa ɗum waawa jibinde giɗgol, yaha haa wonta manngu hankadi, wonta jokkondiral, haa jibina ni enɗameeje, e ɓesnguuji ndesondira, e geɗe bayɗe hono noon. Ɓeen giƴiraaɓe, fedde jibinaande duuɓi 2 caggal maɓɓe, ɓeen mbiyee fedde les. Nde ɓe njibinaa nde, won entaaɓe, ɓeen mbiyee fedde dow. Wonɓe dow ɓeen ɓe mbiyee dowti dow, wonɓe les ɓee ɓe, wonnooɓe les maɓɓe ɓe, wonɓe les mumen ɓe mbiyee lesti les. Yano ene wona hakkunde maɓɓe kamɓe giƴiraaɓe ɓe, aɓe njanondira. Yanondirde woni mi haala e ma konngol jallingol, walla mi haala e ma konngol tawa ni heen bannge konngol bonngol ni, kono ene faama ko e mbaadi yeewtere e ɗum sellata hakkunde men. E nder ko ngonɗon yano, ene arda pabbondiral. Fabba ma, ɓe ma ay reedu e ley moɗɗo ñale, e geɗe bayɗe hono noon. Pabbondiral ngal ene yaha haa yetto jinnaaɓe. Eey, neene maa ko ni wayi, baam maa ko ni wayi, kaaw maa ko ni wayi. Tawa noon wonaa mbaadi ƴettooje, ko geɗe jalniiɗe. Ɗum ene waɗa e bannge pabbondiral e mbaadi yano. Ene wona kamɓe ɓeen ɗoon giƴiraaɓe fedde maɓɓe lesɓe, ɓe njanondira e mumen. Heewɓe ne mbiya tooñje, kono tooñje e yano wonaa gootum. Tooñannge ko kaalaa ko metti, walla kaalaa ko boni e neɗɗo, tawa aɗa waɗiri ɗum bannge yawaare. So mettini ko mbiɗaa mo ko, o jaabiima heen, ne waawi jibinde hare. Ɗum ko tooñannge wiyetee. So tawii noon ko yano, won wiyooɓe yano, won wiyooɓe yani. Ɗum ko kaalaa konngol ngol ene anndaa ko e mbaadi jaleeɗe, e mbaadi yeewtere, e mbaadi cuusondiral. Ngol waawata tan ko jibinde jaleeɗe hono maggol. Hay so woni noon ne waɗa sahaa won mettinooɓe yano. Fodde no ɓerɗe mbaadi, ɓerɗe paaɗɗe, walla yimɓe ɓe paamaani pinal aduniyankewal, fodde no foti jaggireede ni. Omo yanondira e fedde makko les. Neɗɗo kadi ne yanondira e fedde mumen dow. Ya hankadi haa ɓe mbiya ɓee ɗo pinaani, ɓee ɗo ngalaa ɗum, ɓee ɗo nganndaa ɗum, e geɗe bayɗe hono noon. Yano ngo ne waawi yahde haa njanoɗaa ɓii giƴe, walla ɓii fedde ma les, walla ɓii fedde ma dow, walla joom suudu mum, walla ni jinnaaɗo mum. Yano ne yaaji. Ɗum ɗon ne waawi yantoyde e bannge tonngol biyeteengol raagu, giƴiraagu, ndenɗiraagu, ndewiraagu, keyniraagu, taaniraagu, jeekiraagu e geɗe bayɗe hono noon. Jooni noon, sen mbii cinngondiral giƴiraaɓe, konngol Pulaar ne wiya, giƴiraaɓe ko njaadata ne cinngondira ko, ko haa wela, kono so ngoppondiri hay heen gooto yanata. Wadde ɗum ɗo holko yiɗi joopaade? Sen ngartiri ngol ɗo konngol e nder renndo men hannde. Giƴiraaɓe en kaali ko fotɓe duuɓi. Kono noon, giƴiraaɓe won to wonata tawa ko ɓe miijooji mumen tolnodiri. No njiiruɗaa hannde ɓamtaare ni, ko noon njiirumi ɓamtaare, wadde rennduɓe miijo, fotɓe jiyanɗe, ɓeen so njiidiri ne mbaawi haaldude. Ko ɗum saaboto ko wiyetee ko hannde pelle fedde. Ay fedde won wiiɓe foti winndireede ko alkula ɗa, wona feɗde. Holko saaboto ɗum? Ngooɗo renndo hannde, wonɓe ngannduɗaa so hoddiranooma ko ɓe lekki, won catal feɗi e lekki ki, woni feɗɗiti e lekki ki. So tawi jooni ene feɗɗito tan saama haa laaɓa, wona hela, walla wonno ardata tan, innire feɗɗitaade, ko yeru ko wayno demannooɗo, ene jogii jalo, omo rema wooroŋe, mbaɗa wooroŋe leggal, geɗe mbayɗe hono noon. To jalo ngo siŋi ɗo, omo fooɗa, ngo logga huunde tiiɗnde, o fooɗira doole taw o tinaani, njiya jalo ngo hela. Taw wona wooroŋe o heli to, alaa, koɗo hoore nde seŋi ko, ko seeɓi ko fay les ko seŋa jalo ko, ɗon iwa hela. Ngol kelgol wiyetee ko feɗɗitiima. Wona mbiye joomum wi ma jalam feɗɗitiima, kono ko wooroŋam feɗɗitiima. Wooroŋaaji kadi ne keewi mbaadiiji. En payaani toon. Jooni noon, leggal ngal no iwri toon ni, catal ngal no iwri ni. So tawi dow to fuɗɗiima feɗaade, kono noon ngal seertaani, ngal leloriima noon, a ngal heddi e nguurndam maggal, a ngal hecciɗi, ay ɗoon ngal leggal janngal, ngal catal wiyetee ko ɓaƴƴal. Ɗoon wiyetee ko ɓaƴƴal. Yanaani haa laaɓi, nana memi leydi. Kono no heddori e nguurndam taw, sabu ko heli dow ko, won ko heddi les, ɗum nana nangti e lekki ki ene wuuri taw. Wadde ngal wiyetee ko ɓaƴƴal. Jooni noon, no feɗori heen, saami haa laaɓi ni, yalti heen, faati bannge goɗɗo. So wonaa ne itta ne tutoya, woni ne loroya bannge goɗɗo, heewi ko maayde. Jooni noon, ngooɗo renndo no fotiri ni, koddiren ko ngo lekki. Aan ɓoccitoɗaa e renndo ngo, oya ɓoccito e renndo ngo, oya ɓoccito e renndo ngo. Taw won miijo ngo ndennduɗon, mbaɗon moɓolde mon, ndenton toon ngam wuurnude ngoon miijo, ay ɗum wiyee fedde. Jooni noon, sen ƴeewi cinngondiral giƴiraaɓe, wadde rennduɓe miijo ɓe ko ɓe fedde, ɓe to rennduɓe miijo ko fedde, ɓe ga rennduɓe miijo ko fedde. E nder ɗiɗo miijooji noon, wooda miijooji goɗɗi garɗi lombiiɗi to hakkunde ɗo. Dokken yeru, oɗo wiya hannde, fedde amen nde ko ngam wuurnude diine l'islam, ngam ɓamtude ɗum. Oya toon ne wiya ko ɗum kam ne darani, o ga wiya ko ɗum darani. Walla oɗo wiya daranimi ko ɓamtaare Pulaar. Oya ne wiya noon, oya ne wiya noon. Ndeke njuɓɓudi no ɓe ngollorto ni, ene waawi sertude, kono ko ɓe ngollanto ko kam faandaare nde ko wootere. Holko wuurnata ngonka maɓɓe ka? Wadde ɗo, wonaa dental wuurnata ngonka ka, alaa ko dendal. Dental, ko mi ara mi saayta e nder ma ndenten, ngonten gootum. Walla ngara e am ndenten, ngonen gootum. Haadi ɗum ɗon weeɓaani, wadde ko dendal. Miijo ngo ɗo ngo njogiɗaa e miijo ngo njogiimi ngo, miijooji ɗi ndenta. To ɗi ndenti, ɗi ngonti miijo wooto ɗo, enen ndenden miijo ngo. Woni aɗa jeyi e maggo, mbiɗa jeyi e maggo. Keddoɗaa e ndimaagu ma, mi heddo e ndimaagam, haada waawa tawtude mi, mi waawa tawtude ma. Sen tawtondiri, en luurdat. Sen tawtondiri, en kaɓat. Nguurna ko njiɗɗen ko toon, mi wuurna ko njiɗɗen ko gaay. Wooda ɗo kawruɗen noon e mbaadi ceɗu. Ɗum ɗo kam faamondiraama, enen njiidi heen yiyannde, yo naftu diine ɗe, walla yo naftu leñol ngol, walla yo naftu dawrugol ngol. Yeru leydi, aan ngonɗaa ko e laamu, oɗo woni ko e lannda luundaare. So goonga oɗon njiɗi leydi ndi, ene jogii toɓɓe ɗe ɗo, oɗon poti hawrude e majje. Kala ko ɓamtata leydi ndi, ngara ɗum ɗo, oɗo ɓamtiri ni leydi ndi, kono noon ene fonnoo ɓurde ɗo, min ko ni njiirumi, ngadda ko ɓeydata ɗum ko. O won ko waɗi ɗo fotaani wonde ko pergitiiɗo walla ko nafoore heeriinde o waɗiri, ndiwta ɗum, ngadda goɗɗum. Yo taw kam yiɗaande mon nde ene hawritoya wonde ko ɓamtata leydi ndi. Yiɗaande mon nde ene hawritoya wonde ko ɓamtata leñol ngol. Yiɗaande mon nde ene hawritoya wonde ko ɓamtata diine ɗe. Wadde ɗo, hay so wonaa nden tan, yo won nden nden. Ɗum noon, cinngondiral giƴiraaɓe nafata ko so a woni fedde ma, mi woni feddam, yo taw aɗa gooŋɗina ko ngollatmi ko e nafoore heeriinde nde ndennduɗen nde, aan ne gooŋɗina ɗum, min ne mi gooŋɗin ɗum, mbaawen renndude ɗum. Wadde hay sen ngonaani fedde wootere, yo taw kam gooto fof ne golla ɗoon ko foti gollude ko, e kadi tinanaami, mi tinan ma. Ko ponnoomi waɗde so a waɗi, mi waɗoya goɗɗum. Ko ponnoɗaa waɗde so mi waɗi, aan ne mbaɗoya goɗɗum. Ko mbaɗɗaa ko e ko mbaɗmi ko fof so renti, wonta baɗɗal leñol ngol, walla baɗɗal leydi ndi, walla baɗɗal diine ɗe, walla baɗɗal falnde nde, walla baɗɗal wuro ngo, walla baɗɗal pelle dentuɗe ɗeen ɗoon golle e mbaadi keeriindi. E musidɓe tedduɓe, ma taw ko ɗo tan mbaynortoɗen yewtere meɗen gosoraaɗo serata e laawde. E ɗum noon, konngol meɗen baynorgol tan ko Pulaar wi, ko ma gabbe pawndira nde muudo dañe. On njaaraama.